Jaale kerɗe jaakoraaɗe, ɗe nguɗata saka mbuuña. Hoyni ɓe ɓamtaare, ɓe ngalda yedditaare. Sukaaɓe ɓe, tinne njannge, tinne ngolle, tinne ndende. So tawi on njanngaani, kala jannguɗo fuunta on, laamoo on. So tawi on ndenndaani, kala garɗo on seernda on, bonna doole mon. Jaŋde Pulaar. Min ko mi juddu jeeri, mi meeɗaani yahde Fuuta. Kono noon mi nimsiraani Pulaar mo njanngunoomi. Njannginaami ganndi hanki, njannginaami taarikaaji. Kono noon mi nimsiraani Pulaar mo njanngunoomi. Kollitaami jatti waalo, kaalanaami leppi jeeri. Kono noon mi nimsiraani Pulaar mo njanngunoomi. Kaalanaami dewle Fuuta, lennge pijirlooji. Kono noon mi nimsiraani Pulaar mo njanngunoomi. Njannginaami alkule, njaltumi e majjere. Kono noon mi nimsiraani Pulaar mo njanngunoomi. Ceertumi e niɓɓere, nattumi e lewlewal. Kono noon mi nimsiraani Pulaar mo njanngunoomi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, hettiyankooɓe haalirde mooɗon Timtimol FM, 91.9, konngol ummorooɗo e Wuro Sogi. En njetti Joomiraaɗo Joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela, nde wela ene welira. En njuuli e Annabi meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En calminii denndaangal banndiraaɓe, en njuuriima, en ñaagiima duwaaw, en neldii duwaaw. Eɗen mbiya e kala e sahaa e nder yeewtere meɗen, yeewtere mooɗon wiyeteende Nafoore Jaŋde Ɗemɗe Meɗen Ngenndiije, ene heewi yillaade yontaaɓe, yontidaaɓe e jamaanu o. Joomen konngi en, haala heɗee en, gooto e mum fof mbaawen jokkondirde e mum, mbaawen kadi yeewtidde e mum ko feewti e bannge nafoore jaŋde ɗemɗe meɗen ngenndiije. Nde wonnoo ɓeen yontaaɓe ko ɓe rewɓe heen, haɓe paami, haɓe nganndi ngartam ngonɗam heen ɗam, ɓe kebla jeewte, ɓe kebla hirjinooji, ɓe mbinnda defte, ɓe mbinnda jaayɗeeji, ɓe mbaɗa kadi kala ko feewti e bannge golle jooɗɗe e nder renndo ngo, mbele gooto fof so tawii jii ma waaw farnoraade ɗemngal muɗum. Nde wonnoo eɗen nganndi ko ɗemngal woni fittaandu leñol. So janngaaka, winndaaka, haalaaka, golloraaka, ene waawi majjude. E ñalawma hannde o noon, eɗen njogii weltaare mawnde. Weltaare nde jogii ko ɗo fuɗɗii, kono alaa ɗo haaɗi. Nde wonnoo ko musidɗo meɗen, sehil men, gollanɗo leñol ngol golle tiiɗɗe, haɗaani joomum won e nder leyɗeele tuubakooɓe, kono kadi e daraade e katantaagal mum e waawde wallondirde e renndo ngo to bannge nguurndam renndo ngo, haa teeŋti noon to bannge ɗemngal meɗen mbiimi, wiimi, wiimaami, wono Pulaar. Holi oon musidɗo meɗen Sall Abdoul Sall, annduɓe ma mbaaw jokkude heen Laamtooro Abdoul Tokosel, jeyaaɗo toon to cuuɗi meɗen Ndulumaaji Demɓe. Ɗum noon ko kanko woni koɗo meɗen hannde. Ko adii fof, en ndokkan mo konngol, o waawa salmondirde e banndiraaɓe. Musidɗo Abdoul Sall, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ceerno Bocar Seck Gawlo Ngenndi, mi salminiima, mi salminii banndiraaɓe fof e kuuɓal. Laamtooro Sall Abdoul Tokosel mo Ndulumaaji Demɓe, taweteeɗo ɗo e Ngenndi Espagne. Mi salminii heɗiyankooɓe men Timtimol FM, haa noon e heɗiyankooɓe men haalirde Añam Balde Pulaagu Añam Yeriyaaɓe. Ceerno Abdoul, caggal nde calmondirɗaa e banndiraaɓe ɓe, e naamnal meɗen gadanal, ngaddoɗen naamnaade Ceerno Abdoul, ko adii nde aɗa yaha leydi Espagne, mbele aɗa dillannoo ga e nder ɗemɗe meɗen ngenndiije ɗe, e hol laawol ngol ndewɗaa haa mbaawɗaa tigi rigi dañde karallaagal to bannge jaŋde ɗemɗe meɗen ngenndiije, haa mbaawɗaa ɗumen huutoraade no haanirta? A jaaraama e ngal ɗoon naamndal. Sikke alaa, hadis fulɓe kam ene wiya kono hoɗiraa yilloroyte. Eyi, to bannge immaade en toon to ngenndi Senegaal, nawde en leyɗeele tuubakooɓe, ɓeydude galle baaba fotaani yejjitinde neɗɗo no hirtortonoo. Eyi, to bannge Pulaar o kam, enen kam mataw en mbattu hakkille tan, Allah wuurti en heen. Nde tawnoo noon, en taw ɗum ɗoon ɗo galle o, ɗo mawniraaɓe meɗen ene heen ndilla. Yaya Sall mo Ndulumaaji Demɓe, Yaya Mangel, en calminii mo. E Ramatullahi Sall kadi mo Ndulumaaji Demɓe, ko mawniraaɓe ɓe ngannduɗaa ɓe tawɗen ene ndilla e Pulaar heen feewi. Ko ɗum addani en ni enen ne tan gila ndeen yiɗde ɗum. Wonnoo en naataani école Farayse, ko ɗoon tan puɗɗoriɗen binndol gimmotongol nano fayi ñaamo ko e Pulaar o. Eeyi, ndewɗen heen noon hawre Amadou Boubou Ndiaye ari ɗoon e wuro he, mo Guure Koliyaaɓe. mbaɗtuɗen kadi e janngude e muɗum seeɗa seeɗa. Jaŋde nde rewondiraani, kono noon wonno eɗen njiɗi. Ɗum waɗi haa e subaka hannde o ko e jaŋde ngonɗen. Jaaraama Bocar Seck, so tawii mi faami laamndal ma. E Ceerno Abdoul, fawaade e no kaaldirɗaa ni, sabu ene wayi tan a fini tan subaka tawɗaa kadi aussi mawniraaɓe ɓe njannga ɗemngal ngal, kadi ɗum jaggiima muuyo tigi rigi haa mbaawɗaa jokkaade heen e waawde kadi naatde e hare e montugol ko ŋabbinnaagu. Hannde o, so tawii sen kaali e sifa hanki o, e darnde yimɓe hanki ɓe, ene keewi wiyde holko janngi Pulaar. So tawii hannde o, ngartam ɗam njiiɗaa heen, holko mbaawanta heen artude tigi rigi e sifa hanki mo yimɓe ɓe nanngunoo e wiyde wonde holko janngi Pulaar? Ɗoon holko mbaawɗaa heen artude heen, Seydi Sall? A jaaraama, Bocar Seck, Gawlo Ngenndi. Anndu so tawii neɗɗo wiima holko janngi Pulaar, waawata anndude tan, ɓurata waawde anndude nafoore nde, so tawii no janngaano ɗemɗe goɗɗe e aduna, janngi tan ko Pulaar o. O ari ɗo binndol huutorte, ma o anndu janngude Pulaar nde ko nafoore no feewi wonande mo. En mbii enen to en njanngaani ɗemɗe goɗɗe ɗe hay gootal, saanga nde ngonɗen suka. En nawaaka école Farayse, en nawaaka duɗe goɗɗe. So wonaa no mbaɗtuɗen hakkille, naatɗen, nganndanɗaa hoore maaɗa e jaŋde Pulaar. Caggal nde naamnanoɗen Quraana o, ngonɗen heen seeɗa. Kono hannde Joomiraaɗo o rokkii en fartaŋŋe ngabbude e Pulaar o, no njanngunoɗen o. Ɗemngal fof hannde ngal mbaawɗen winndude, immorii en ko to bannge ga jaŋde Pulaar nde. Sabu eɗen mbinnda e Espagnol o no mbinndirten e Pulaar hee ni. Eɗen mbadda e Farayse he takalta pilta. Hay sinno wonii binndol meɗen woɗɗaani no feewi, kono eɗen mbinnda, eɗen njannga. Ene jogii ɗemɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa ɗe mbinndeten heen, njanngeten heen. Hannde e ooɗoo sahaa, hay sinno wonii wonaa tolno mawngo njogiɗen e ɗeen ɗemɗe, kono hatta eɗen kuutoroo heen to bannge binndol, eɗen njannga heen, eɗen kaala heen seeɗa seeɗa. Ɗum ɗoon fof noon, Geno rokki en fartaŋŋe, rewni en ɗum koye ɗemngal Pulaar ngal. Tawnoo won yimooɓe he mbii ko Pulaar ko ɗemngal no ɗemɗe winndira baangal wona. Waɗde ɗemngal jogingal binndol, so tawii ɓiɓɓe maggal mbaɗtii hakkille, ene poti anndude won ko njogii no feewi. Won ɗemɗe goonnooɗe maayi sabaabu nde binndol majje rewaaka. Ɗemɗe ɗe ndaayii, ɗe naatti e ɗemɗe goɗɗe. Enen noon en ndañii fartaŋŋe. Ɗemngal men ene haalo, ene winndo. Kala ko mbaawɗaa janngude, so tawii a janngaani ɗemngal maaɗa ngal, ko Ceerno Murtuɗo Samba Joob, yurmeende Geno yo won e muɗum, mbiyanmaami minne, ka humam binde, ka ganndo humam binde, ko noon o wiyatno. O wiyata ko won ko ganndo humam binde. Min nene ko noon mbiyatmi joomum. Nde tawnoo janngude ɗemɗe goɗɗe ɗe bonaani, kono noon caggal nde panndinɗaa ngal maaɗa ngal. Ɗemngal neɗɗo fotaa wiyde holko janngi ɗum, haalaaka noon ngal maaɗa ngal. Ɗemngal fof so tawii a ronkaani waawde ngal, eto waawde ngal. Sabu ma wonde ngal hirtin ma, ma wood ɗo toɓɗaa ngal toɓtu ma, ma wood ɗo ngal ɓiltu ma, ma wood ɗo ɓiltirɗaa ngal neɗɗo. Waɗde ɗemngal so wonaa juumre, neɗɗo fotaani wiyde holko janngi ɗemngal. Baawngal wonde fof de en fawaade e Pulaar, teeŋti noon e ɗemngal maaɗa aan. Nde tawnoo ɗemngal neɗɗo wayi kono galle baaba mum ni. So tawii aan a ɓamtaani galle baaba ma o, miɗo sikki wonaa woɗɓe ngimmotoo to, ngara ene ɓamtanma galle baaba ma, ene kaɗa bamɗi naatde heen, ene kaɗa waɗa geɗe waɗde heen. Waɗde ɗemngal wayi kono galle baaba ni, ko neɗɗo foti daranaade ɗum hoore mum, neɗɗo foti ngannduɗaa hoore maaɗa ɓamtude ɗum, nde waɗa ko foti heen waɗde ko. Ɗum noon, Gawlo Ngenndi, so tawii mi jaabiima laamndal ma. Ceerno Abdou Sall, Allah jaaraama, a jaaraama. So tawii ene haalee ko yowtii to bannge moɗmoɗondiral ɗemɗe, hannde so tawii waalaare to bannge ngenndiyankooɓe meɗen ndarii, e to bannge hirjinde, to bannge famminde, kono so tawii so a ƴeewii hannde e renndo hannde ngo, e sukaaɓe ɓe, so a ƴeewii ko ɓuri ko heewde, joomum en keewi abbitoraade ko e nder ɗemɗe goɗɗe keddiiɗe, hay so tawii ko to bannge naalankaagal, ɓe ɓuri softande ko ɗemɗe goɗɗe. So tawii hannde wiyaama yo ɓe limtu naalankooɓe ɓe, yo ɓe limtu naalankooɓe, ɓe ɓurata ni waawde limtude ko naalankooɓe ɗemɗe goɗɗe. Hannde hol soynande ma to bannge kulhuli e moɗmoɗondiral ɗemɗe faade e ɗemngal mbiimi, mbele eɗum jogii hoolaare waawde yettinde paandaale meɗen, tawde kay ko nden noon waalaare njogiɗen feewde e renndo ngo, haa mbaawen tigi rigi wallude sukaaɓe ɓe haa ɓe mbaawa artude e laawol ngol. Ɗoon hol yiyannde ma heen e hol no potten kadi waawde waɗde haa sukaaɓe ɓe mbaawa faamde, anndude darnde ɗemɗe ngenndiije hannde e nder renndo ngo? Eyi, jaaraama Gawlo Ngenndi. To bannge mottondiral, anndu kala ko ɓuri sewde ɓuri weeɓde modde. Hay sinno ko geɗe ɗe ngannduɗaa heen ko ñaameteeɗe. So tawii aɗa yiɗi weeɓde, yaawde modde ɗum, alaa e sago mbaɗaa haa sewa, nde wela ñaamde, wela modde. Waɗde ɗemngal ne ko noon wayi. So tawii ngannduɗaa hoore maaɗa yimɓe maggal mbelsindiima ngal, njantoyee goɗɗe, ngal wayata koye sewde kam ngal, ngal seɗo. So ɓooyii tan, ngal ronke, ngal gasa. Ko bannge ko wayetee ko, suwaa taw gasde, kadi yaawataa gasde, kadi weeɓataa gasde. Fulɓe noon no mbiya woto fut haaletaake ñande jannde dawi. Kono ɗo, ngoƴa kaa ɗo ko ngoƴa tawaaka, ɗacceteeka ɗo. Keddotoo gooto fof yo waɗ ko waawi ko. Ɓuri bonde tan ko jebbiranaare jaasre ɓureede. Waɗi kam wiyde yaawataa gasde, ko fotnooɓe gasnude ɗum ɓe ngoni ɓe mballaani, fotnooɓe faamnoraade ɗum ɓe ngoni ɓe tinaani, fotnooɓe yooɗeede ngal ɓe ngoni ɓe ndaaraani ngal. Annduɓe, laamɓe, alɗuɓe ko ɓe mbaawi nganndanɗaa hoore maaɗa toownude ngal, naatna ngal ɗo ngal foti naatneede ɗo, ponda ɓiɓɓe maggal e woɗɓe mbaasa hersirde ngal. Kono en njii hay e laamɓe meɗen, en ngalaa hay jaayndiyankooɓe ɓe ngannduɗaa waawɓe ɓattaade toon, naamndoo e Pulaar, jaabee e Pulaar. Laamɗo leydi meɗen e woni laam, e woni leyɗeele ko Fulɓe. En mbiyaani yo haal ngal tan, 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 kono ene yooɗa sahaa fof o siftora ngal heen. Anndu, hay sinno ko e haalirde ngonɗen, Bocar Seck, so mi naattii ɗo jooni tan, huunde kam mi wii mi salminii Mogonaaɓe, walla mi salminii Wuro Sooginaaɓe, walla mi salminii Ndulmaaji Dembe Funeeɓe, so ɓe keɗiima tan, ɓe mbeltoto. So ɓe keɗiima tan, ɓe mbeltoto. Sabaabu nde siftorde kamɓe, ɓe mbeltoo e ngol ɗoon ciftorgol. Laamɗo noon, so tawii wonii e leñol maaɗa, ene haala. Haalaani ɗemngal ngal ngannduɗaa heen gootal, haalii ɗemɗe ɗiɗi. Ngal mum ngal haalaani heen, ɓiɓɓe maggal njiyaani heen hoore muɗum. To banngeeji keddiiɗi ɗi, eɗen nganndi eɗen njogii laamɓe woɗɓe taw ɓe ngonaa laamɓe leydi, taw ko wonɓe e laamuuji. So a tawii ɓe e nokkuuje laamorɗi he, a haalde e maɓɓe Pulaar, ɓe njaaboto ma ko Farayse walla ɓe njaabo ma ɗemɗe goɗɗe. A ara haa e maɓɓe mok, haa ɓe calmin ma e Pulaar walla calminaa ɓe e Pulaar, gooto gooto ara, calminta haa jaabo ma e Pulaar. Waɗde ɗo ko ngoyeten ko, ndu ɗo woondu, ndu gasaani taw. Nde tawnoo en mbaddaama heen ko heewi. Hay ɗo e leydi he, so en noddi, woni ngannduɗaa hoore maaɗa consul Sénégal gonɗo ɗo, so en noddi, kaalaten ko Pulaar. Won heen dañen fartaŋŋe njaabiɗen e Pulaar, haa no haanirta ni, kumten haaju meɗen e Pulaar. Won heen sahaaji so en noddi, ndonken dañde oon fartaŋŋe. Geɗe heen kadi nana e nder meɗen, ko enen ngoni ɓe njaɓaani haalde. Sabu gooto e men hannde so noddi heen geɗe laamu walla naate e nokkuuji laamu ɗe tan, haalata ko ɗemɗe goɗɗe ɗe. So arii tan, salminta ko e ɗemngal gonngal ngal. Anndata ni ko Fulɓe ngoni ɗoon, walla yejjita ni kañum ko Pullo, foti salminde ko e ɗemngal muɗum. Yejjita ɗum haa laaɓa. So yettiima tan, salmina e ɗemɗe goɗɗe ɗe, walla so noddi téléphone, salmina e ɗemɗe goɗɗe ɗe, haala haaju mum ɗemɗe goɗɗe ɗe. Ko ɗum waɗi ko mbiyata-ɗen, en keewaani e Sénégal, ɓe ko ɗum ɗo, ɓe ko ɗum ɗo, ɓe ko ɗum ɗo ko, walla Sénégal fof ene nana ɗemngal ngal, ɗemngal jolfe ngal, ko ɗum addi ɗum. Ko ɗum ngoƴa mawka, ko ɗum ngoƴa mawka. Sabu ne haala ɗemɗe ngenndiije, naamneeje ɗe duɗe. Kono noon ene weñi no feewi, sabu Demmba Hammet Gise wi, noddirteeɗo Amadou nanirta malal, jolfo yo janngin jolfe, pullo yo janngin pulaar, seereer janngina seereraaɓe. Kono noon pullo segu bambara kunaari, min paamaani ɗum. Waade oɗon wuurɓe e nder leyɗeele tuubakooɓe ɗe, holno cikkirɗa to bannge waawde heɓɓitaade sukaaɓe meɗen wonɓe toon ɓe, e hol golle hirjino ɗe pawa toon e gite maɓɓe, haa ɓe mbaawa yiyde, ɓe ngannda ɗemɗe men ɗe eɗe ngoodi, pine men ɗe eɗe ngoodi, aadaaji men ɗi eɗe ngoodi, haa ɓe mbaawa wuurde heen, ɓe mbaawa kadi jaggitaade heen, waawa wonande ɓe ginol. Jaaraama Bocar Seck, Gawlo Ngenndi. Ɗo kam min ɗo ngonmi ɗo, e ngooɗo wuro ngo ngonmi, ko mawɗum. Eɗen njetta Joomiraaɗo, sukaaɓe nan ɗo, ɗo njibina, ko noon kaaldata Pulaar, kono jibinaaɗo Gurel Goɓi haaldata Pulaar ni, walla jibinaaɗo Ɓoki Cabbudu no haaldata Pulaar ni, ko noon ɓe kaaldata Pulaar. Eɓe mbadda e jinnaaɓe maɓɓe to goonga, ne mbadda heen no feewi to bannge haalande ɓe nde. Heddo ho noon to bannge jaŋde nde ene ŋakki. Min kam mi waddii heen hakke baawɗe, mi yiɗiino hay dañde heen duɗal ngam waawde jannginde heen tan sahaa fof tan, hay sinno ko waktu gooto walla hojomaaji seeɗa. Kono kadi ɗum kadi newaaki, nde tawnoo ɓe kuccaani heen no feewi, walla jinnaaɓe ɓe ngoni ɓe kuccaani heen no feewi. Mi fuɗɗinooma kam waɗande ɗo heen min fof e famɗude ganndal, waɗde ɗo heen seeɗa seeɗa kam, wonɓe njannginannoo mi ɗo seeɗa seeɗa, ɓe ngontu noon. Kono ɓeen kam ko mawɓe. Kono to bannge sukaaɓe ɓe, so wonaa tan kala heen ɓe ñallinmi kam ñande heen kam, ma wood ko min mbaɗi. Ma min ñalli limde, ma min ñalli winndude alkule, ma min ñalli tan, wooda tan kam kala ɗo ñaldumi e maɓɓe kam e nder galleeji he, ene hasi wooda kam ko min mbaɗi. Kadi eɓe njiɗi ɗum so goonga, eɓe njiɗi ɗum no feewi, hakkillaaji ɗi ne heen. Sabu sa jooɗodiima e maɓɓe, aɗa haalana ɓe won e geɗe, oɗon lima, a yiyat sukaaɓe heddiiɓe fof ngara, njooɗo sara maaɗa. Ko noon, ene ɗaminaa tan kam, wonɓe ɗo ɓe kam ɗo, wuro ngo ngonmi ngo kam, so tawii goonga mbaɗen tiinnaare ne heen to bannge jinnaaɓe maɓɓe, sabu alaa heen fof mo kaaldataa haa waasa jaabaade heen Pulaar. Te ko Pulaar laaɓɗo cer, mo jillaani hay huunde. Te ɗemɗe ɗiɗi nan ɗo, ɗemngal espagnol ngal e ɗemngal gonngal ngal ngannduɗaa ko ɗemngal diiwaan o ɗo, ɗo diiwaan fof ene jogii ɗemngal muɗum. Kadi so cukalel wonii ɗo heen, haa daña duuɓi 6 walla duuɓi 7, janngata ko ɗemngal maɓɓe ngal, janngata espagnol o, janngata ko ɗemngal basque ngal, ngal wiyetee ko euskera. Ɗum ɓe njannginta sukaaɓe ɓe haa daña duuɓi 7 nde puɗɗoo janngude espagnol o. Kono ɗum fof e waade noon, sukaaɓe meɗen kam jibinaaɓe ɓe walla arɓe ɗo heen, nde jibinaa tan, ko mawɗum kam so tawii goonga ne, ene kaala ngal, ene kaala Pulaar o no moƴƴi. Eyi kay, Ceerno Abdoul, so tawii sen ngartii e konngol ngol ngannduɗaa ngol keewɗaa haalde e kala e sahaa, ɗowol wonde ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗoon holko njiɗɗaa haalde ɗoon? A jaaraama, Bocar Seck, Gawlo Ngenndi. Ɗam Allah adii ɗam dennde ko hadiis Fulɓe, innitiraaɗo noon deftere. Ɗam Allah adii ɗam dennde ko deftere inniraa noon. Taw kadi ko deftere nde ngannduɗaa winndi ɗum ko mawni men Demmbel Sal, mo Ndulmaaji Dembe. Ndee ɗoon deftere noon ƴettuɗen ngam yiɗde tarde ɗum, waɗde heen yeewtere haa deftere nde gasa haa laaɓa. Nde tawnoo goonga ni, winndude deftere ene satti no feewi, kono ɓuri saɗde ko yimɓe ɓe ngannda ko winndaa e deftere he ko holko woni. Sabu won waaw tarde taw coodataa deftere tara, won waawɓe tarde ngalanaa ɗum yaajeende, wonɓe coodataa tan, wonɓe mbaawaa tarde mbaawaa soodde. Mbele noon yimɓe ɓe ngannda defte binndeteeɗe ɗe, won ko ɗe kaalata, won ko ɗe tinndinta, won ko woni nafoore wonde heen, alaa e sago defte ɗe mbaawa tareede, banndiraaɓe ɓe naftoroo ko woni e defte he ko. Ɗam Allah adii ɗam dennde, eɗen nganndi kam so wiyaama ɗam tan koko deelotoo, noddii hankadi ene diƴƴe. Ɗam ko ndiyam toɓoɗam, woni ɗam Allah ɗam, adii ɗam dennde ɗam. Eɗen nganndi dennde kam hade muɗum wonde dennde taw ko ma foddere waɗee e leydi, fuɗa. So fuɗii, ngannduɗaa hoore maaɗa laweteeri saro, so sariima waɗa pojjaali, waɗa pirndille, waɗa haa wonoya dennde, haa mustina, haa ngannduɗaa hoore maaɗa ɗo mustina noon hela, tawa heen ndiyam e nder dennde he. Eɗen nganndi kam ɗam ndiyam kam ko ndiyam toɓoɗam adii ɗum. Taade ko maaɗa toɓo ngo toɓi haa ɗum ɗon fof waawi heɓaade, haa dennde nde waawi yettaade toon. Waɗde ɗam Allah ɗam woni ndiyam toɓoɗam adii ɗam ndiyam dennde ɗam. Ɗum noon ko deftere noon innitiraa ngol ɗon konngol ngol kuutortoɗen hannde, ɗam Allah adii ɗam dennde. Jaaraama Bocar Seck. Banndiraaɓe paami, nganndi tigi rigi ɗam Allah adii ɗam dennde, kadi ko haala mbaɗka faayiida won ɗoon. Teŋti kadi aussi haali ko yowitii to bannge deftere nde. Fawaade ɗum, ene woodi nganndanɗaa hoore ma yimɓe heewɓe ma taw paamaani. Hay so wonii ko heɓɓe yiyde binndol ɓe, ɓuraani ni abbitaade to bannge huuɓude e soodde defte ɗe. Eɗen nganndi kadi ɗum ɗoon ko saɗeende mawnde. Deftere nde, ko aan winndi deftere nde, walla ko won winndunoo deftere nde, ƴettiɗaa muulde ɗum? Ko ɗoon njiɗmi ngartan, Seydi Sall. Alaa, enen en mbinndaani, en muulaani. Deftere nde mbinnduɗen enen ko deftere jime, nden yalti ɗee ɗoo balɗe. Hay ɗum muuli ɗum ko jinnaaɗo gooto ne jeyaa Kolda, ne wiyee Saydu Sow. Seydi Sow, ko kañum muuli ɗum, ene to Dakar to, ko binndoowo gooto Senegaalnaajo. Heɗinoo wootere e jime meɗen, o weli ɗum no feewi, no feewi, no feewi. Jokkondiri e men noon ngam yiɗde wallondirde e meɗen, muulde ɗum, yaltina ɗum rogere adannde. Ene gasa taw ko ɗee ɗoon defte paayduɗaa. Kono to bannge deftere Ɗamal Adii Dam Jonnde, winndi ɗum ko Dembel Sall, kadi ko kañum yaltini ɗum. Eeyi, enen en keɓ deftere nde tan, njiɗɗen humpitde banndiraaɓe ɓe ko woni e nder deftere he ko. Sahaa fof eɗen mbaɗa, eɗen njogii jeewte e haalirde Añam, ɗee ɗoon jeewte ɗe ngannduɗaa hoore maaɗa ko defte ɗe ngannduɗaa keewɗen tarde to bannge taarikaaji walla ko nanndi heen. Eɗen njogii yeewtere wootere no wiyee Ngaska Jamma. Nden yeewtere kadi ko deftere musidɗo gooto no wiyee Yaya Sarr, no jeyaa Añam Coday, kañum winndi ɗum. Ko jiidaa e jeewte meɗen keeriiɗe e ko wayi noon. Eyi, bannge ɗemɗe kam, ko adii fof kam ko to jaayndiyankooɓe ɓe. Anndu jaayndiyankooɓe ɓe, kamɓe ne ko ɓe nelaaɓe e nder leƴƴi maɓɓe, yo ɓe njah ɓe nootoyoo e wone geɗe, ɓe ngartira ɗum nder enɗe meeñe maɓɓe, e nder nanooɓe ɗemɗe maɓɓe ɗe. Hay sinno noon ɓe njehi, ngannduɗaa hoore maaɗa ko emo nanata Pulaar, eɓe poti weeɗde ɗum nantinirde, woni micro, ɓe mbiya ɗum konngol gootol Pulaar, haa ɓe ƴeewa mbele no nana walla nanataa. So tawii nanaani, ɓe ngaddi, ngannduɗaa hoore maa ko ɓe ngaddata ko, ɓe mbaylana en e Pulaar. Ko nanndi hannde, heewi huunde waɗi e nder leydi he, hakkillaaji fof kucciti heen, walla huunde kewa e nder leydi he, ko wayno jooni coronavirus no ardi. Njiyaa haala, ngannduɗaa ko ɓuri heen heewde haala ko e ɗemngal gootal. So tawii ene haalee no foti ñawɓe, no foti reentortee e geɗe bayɗe hono noon, haala ko e Farayse, haala ko e Jolfe. Anndu kay ɗo ko ɗum ñaw, kadi ko ɗum ngoƴa haa wonaa seeɗa. Enen eɗen keewi ngenndiyankooɓe. Ngenndiyankooɓe ɓe noon, machallah, eɗen mbaawi wiyde alhamdulillahi rabbil alamina. Ngulleten ɗo kay eɗen keewi ngenndiyankooɓe. Won e leƴƴi a nanataa ɗumen toon, a yiyataa ɗumen toon. Hay so wii saɗa yiya, njiyata ɗum ko gooto gooto. Kono enen kam eɗen mbaawi renndinde ɗo fodde 100 ngenndiyanke, mbiyen ɓee ɗo ngoni ngenndiyankooɓe meɗen. Sabu hannde kala kaaloowo e radio, walla kala joueur théâtre, walla kala ngannduɗaa hoore ma dariiɗo, so tawii ko naalanke, wiyetee ko ngenndiyanke. Kono ngal ɗo ngenndiyankaagal ngal njiyata kadi haa jooni, leñol ngol eɗen mbaawi wiyde caɗeele keewɗe ina peeña. Caɗeele ɗe noon ko neɗɗo kaaloowo faayidude hakkunde leñol e renndo. Parce que won ko ngannduɗaa huunde kewat, ndaroɗaa aɗa haala ko kaalataa ko, haa ɗeɓa ni heeroraade leñol ngol, haa ɗum ɗeɓa kadi ɗeɓa addude caɗeele. Ɗoon kadi holko mbaawataa yownude banndiraaɓe ɓe e to bannge sifa hirjino feewde e renndo, feewde e leñol? A jaaraama Bocar Seck, Gawlo Ngenndi. Hannde ko dewo 24 lewru siilo, woni gooɓuru, hitaande 2021. Ñande mawnde 22 lewru siilo, woni aljuma jawtuɗo o, en mbaɗiino heen yeewtere. Addi yeewtere nde noon ko majjere cukalel dewel biyeteengel Jaari Soh, majjungel to ngenndi Farayse. Sikke alaa nde ngel majji nde, haa jooni kam ni, ɓe mbii hade ma wiyde ko majji ɓuri ko maayi, yaa taw ko majjunoo ko yiytaama ene hisi. Haa jooni ni, ene ɗaminaa tan kam ko e jam o woni, ene ɗaminaa omo selli kadi hay ko gooto nawaani mo. Ɗum addi yeewtere mbaɗɗen heen ñande mawnde yawtunde. En mbaɗiino heen saanga nde majjere nde waɗi, won leppi ɗi nannoɗen heen ɗi kaanaani, teeŋti noon yaltude e kunuɗe woni yimɓe. Nde wiyaa tan majjere nde waɗi, weeti muɗum en nani yimɓe haalooɓe, jamma e ñalawma kadi ko haalooɓe ene keɗe, ene mbiya kala to pullo woni yo immo daro, haaɗaani tan e Senegaal, haaɗaani tan e ɗum ɗo, kala to pullo woni yo immo daro, sabu nde ɗo majjere won ko woni caggal mum. Ayi, won ko woni caggal mum, ɗum ɗo taade ko pullo, nanngam e nanngam, won ko yiɗaa waɗeede e makko, geɗe bayɗe hono noon. Alaa e sago ndeenoɗen moordude sukundu e bamɗi. So en moordii sukundu e bamɗi tan, jooni jooni piren, cancoɗen law, sabu ngon heen koye ŋaañaade, eɗen ŋaaño, eɗen ŋaaño, ko moorinɗen ko firto. Ngannden ko njeyɗen, ngannden ko en njeyaa, ngannden ko ndenndaɗen. So tawii huunde arii, arani ko leydi fof, woto kaalen ɗoon leñol, woto kaalen ɗoon ɗemngal, woto kaalen leydi. Ko enen fof ndenndi leydi ndi, leydi koko renndaa, kala kaɗa waɗa heen yo won ko anndaa. Leydi koko renndaa, kala ko aɗa waɗa heen yo won ko anndaa. Sabu ndi leydi ko ɗo tawɗaa. Mbaɗen heen yimre meɗen no wiyee leydi. Ɗee ɗoon bannge, so tawii huunde jolii, jolani ko leydi fof. Kala e men kaaloowo yo haal haala leydi ndi. So huunde arii arani ko ɗemngal, kala e men kaaloowo so yiɗi haala haala ɗemngal. Nokku ɗo fof yo tekkin bannge mum. Kono kay woto moorden sukundu e bamɗi. So tawii Jaari Soh majji, ngel ɗo cukalel dewel ngel majji, ko ngel majjungel, so tawii ko ngel nawangel, ko waawi wonde fof, ko ɓiɗɗo leydi Senegaal naajo majji. Ko ɓiɗɗo leydi ndi fof majji. Taade ko ɓiɗɗo leydi noon majji, Fulɓe potaani ɗo heertoraade tan, yo Fulɓe ngimmo, yo Fulɓe mbaɗni, yo Fulɓe mbaani. Aha, yiɗde hoore mum tan, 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 wonaa añde banndum, ko goonga. Kono kadi yo neɗɗo o anndu ko jeyi, annda ko o jeyaa, annda ko o renndaa. Sabu so Jaari majji, ma tuubakooɓe njiilo, ma ɓaleeɓe njiilo, ma safalɓe njiilo, ma baawɗo wonde fof yiilo. Sababu nde ngannduɗaa neɗɗanke o, bannge neɗɗo o. Taade noon ko ɓinngel meɗen majji, ko ɓinngel leydi Senegaal fof. Woto keeroroɗen leñol gootol, yo Fulɓe ndaro, kala Pullo wonnoo, no Jaari wayi, no waɗi fof yo waɗ feere haa Jaari yiytee, nanngam e nanngam. Wonaa toon, wonaa toon fayaa, wonaa toon. Ɓamtaare nde wonaa toon woni. Eeyi, mbaawen tan waɗtude hakkille no moƴƴi to bannge koddigal. Moƴƴinen koddigal, njiɗen koye meɗen, kono moƴƴinen koddigal ngal. Woto pooten e fofof tan, kala ko ari tan, ko ndenndaɗen e ko njeyɗen fof tan mbattena koye meɗen. Alaa, wonaa noon. Yimre meɗen wiyeteende to, leñol men ko ƴiiƴam men, naamnii ko rooseede mbele nguuren. Nguurndam leñol men fawii ko e golle men, golle men fawii ko e pellital men. Warata leñol men ko salaade ko men, nanngen ko woɗɓe cemmbinen, ko men ko mbiyen ko kecce mberluɗen. Haa to yimre nde haaɗoyanno, won to mbiyeten toon e nder yimre he, woto mbiyen kala ko ɓawli jeyaaka e kosam ngitten, ngam won ko ene ɓawla e kosam tawa ene weli heen ngannden. Ndeenoɗen noon wona konnguɗi e nder men wiyde kala mo wonaa leñol men en njiɗaa ndeenoɗen, ngam welataa kala nanoowo mo jeyaaka e men. Bokar Seck, so tawii mi jaabiima konngol maaɗa walla lamndal ma. A jaaraama no feewi, kadi ko information baɗɗo fayida dokkirɗaa ɗo, alaa sago yimɓe ɓe paama, ngannda kadi gooto fof e darnde nde foti daraade. So ɗum yawti, ngarten ko to bannge deftere nde, njubben heen tan seeɗa, ko heddi ko ɗo e sahaaji goɗɗi garooji, mbaawen yaajnaade nder deftere nde. A haali deftere nde ngannduɗaa wiyeteende Ɗamal Adii Ɗam Dennde, ɗen ko musidɗo meɗen, hono Dembel Sall, e sahaaji ɗi ɓennuɗi en mbaɗdiino makko yeewtere. Inchallahu Rabbi, ma en ngartu e nder ɗon deftere, so tawii Allah Laamɗo jaɓi, hay so tawii eɗen mbaawi artude e makko, njokkondiren e makko, tawde kay ko kanko winndi nder ɗon deftere. Deftere wonde nde mbinnduɗaa nde, nden ko jime. Nden ko jime. Mbele aɗa waawi jubbande en tan seeɗa, ko adii nde eɗen mbayndira e banndiraaɓe haa sahaa goɗɗum, inchallah. Jaaraama, Bokar Seck Gawlo Ngenndi. Sikki alaa, deftere nde ɗon ko deftere jime. Kanko muulɗo deftere nde woni, ko kanko rokki deftere nde hoore mum innde. O wii deftere nde kanko ko Jimɗi Aduna. Laamtooro Sal Abdul Tuksel, Jimɗi Aduna. Kanko rokki deftere nde tiitoonde, kanko muulɗo deftere nde o. Nde tawnoo mbiɗen o heɗiima yimre wootere e jime meɗen, yimre nde memi mo no feewi. Wadde o noddi en noon, o naamndi en mbele omo waawi muulde deftere nde. Aha, ɗum kay ko Fulɓe mbiyata ko kodde meɗen ndufe kosam meɗen, mataw ko yirginde tan yara. So en dañii ɗum kay ko ɗum tan njiilotoɗen. Taade en ngalaa, dañaani hattan, ngalaa hattan waawde muulde ɗum. Woodi jiytiiɗo heen hoore mum haa yiɗi muulde, ɗum kay en ɗacciti. Allah waɗi noon, waɗi ɗum no contrat ni. O winndi contrat o, o neldi en ga, ciññinɗen, neltirɗen mo ngaan saanga ngam o waawa ɗum ko ɗaccitde mo. Kanko min yamiri yo muul deftere taw koye ngannduɗaa hoore ma e binndannde taw koye jimam. Waɗi noon deftere nde, so Allah o waɗi ɗum muulngo waɗngo faayiida, yimre fof nde o waɗi, o waɗa heen natal jaaduwal e muɗum. Kala yimre nde o waɗi, o waɗa heen natal jaaduwal e muɗum. So tawi o waɗi jooni ko Afrik, taw ko yimre Afrik, o waɗa heen natal Afrik. So tawi ko yimre neene, o waɗa heen neene, o waɗa heen debbo e ko nanndi heen. O muuli ɗum muulngo wonngo faayiida so tawi ko goonga. Woodi heen ko o neldi en ga e caggal nde defte ɗe njalti. o neldi en ɗo heen huunde, ko heddi ko hedde e juuɗe makko, ɗum a nganndanɗaa hoore ma rekete o wi yo en ƴeew holmo totteten, wonmo mbadduɗen mo, yo addoy. Tedduɓe hettiyankooɓe Timtimol FM e hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamto Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. On njaaraama e kettugol, on ñaagaama yaafuya kadi so tawii waɗii pergitte e yeewtere he, nde tawnoo wonaa ganndal. Ma taw so tawii neɗɗo noddaama tan nooto, ganndal alaa heen. So tawii noon waɗii pergitte, on ñaagaama yaafuya no feewi, no feewi. Ceerno Bocar Seck Gawlo Ngenndi, mi weltaniima no feewi kadi, yo Geno siftoro e moƴƴere nde mbaawɗaa noddude en, enen fof e famɗude ganndal, enen fof ngannduɗaa hoore ma e famɗude ko anndi, nde mbaawɗaa noddude en ngam waɗdude e meɗen yeewtere, tawi kadi ko e haalirde meɗen Timtimol FM, taw ne jokkondiri e haalirde Añam. Ko weltaare mawnde wonande en. Ɗum noon, a jaaraama Ceerno Bocar Seck, a weltanaama no feewi, no feewi. Sikke alaa ko ɗum tigi, enen fof ken kooninkooɓe leñol ngol. Gooto fof yo ƴeew bannge ɗo waawi ɗe, wona e waɗde, ngusten ñiŋooje, ngannden kadi ko njeyɗen, ngannden ko en njeyaa, ngannden ko ndenndoɗen. Fooɗtude leñol, fiytaade becce, minen, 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 minen. Yaa taw onon won ko ngonɗon e waɗde taw. Yaa taw onon won ko ngonɗon ngannduɗaa hoore maaɗa e janngude. Yaa taw onon oɗon kormi ɗemngal ngal, oɗon njannga ngal, oɗon mbinnda ngal, oɗon njanngina ngal, oɗon kaalda mo kaala ngal. Eeyi, leñol waawaa yahde gaa, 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 ɓiɓɓe muɗum njanngaani ɗemngal maggol. Leñol waawaa ɓamtaade gaa, gaa, ɓiɓɓe mum njanngaani ɗemngal maggol, kaalaani ɗemngal maggol, ɗemngal maggol to poti haalde e ko nanndi heen. Ɗum noon, etoɗen wattirde hakkillaaji tan, nde tawnoo gooto e meɗen fof ko kooninke bannge ɗe heedi ɗe. Sikke alaa, mi weltiima no feewi, kadi mi ñaagiima yaafuya so tawii waɗii pergitte e haala he. Ɗum noon, ma taw en mbaynondirii ɗo tan haa sahaa goɗɗo. En koofnii noon denndaangal banndiraaɓe heɗotooɓe en haa toon to Ndulmaaji Jemmbe. En calminii ɗoon galle o fof, Ceerno Yaya en, Ceerno Moodi Sall en. E denndaangal tan banndiraaɓe galle o fof calminaama. Yo jam ñallu, ñallu nder heen, yo jam hiir kadi kiiren heen. Haa ñande wonde so Jeyɗo o ñaawi, ko giɗo mon Laamtoro Sall Abdul to Selmu Ndulmaaji Dembe. Jaaraama.